السلام عليكم واحدي تو مي باي ودون دون تو ناكومي يا يسوع واحدي Waɗo moƴƴal to neɗɗo kadi hande de kam wallahi neɗɗo de hande woni wala to shikenan huto jaɗa henne wima gaɗa muñal huto jaɗa ni wima gaɗa muñal mofteedu arɗo gofal to maɗani hande ayiyayi mi yawɗo a waɗa iri woni mana kama wallahi to ko jogiɗa ɗo a andi duniyaru du joni jonde wala ay to non waɗini wallahi hokkiyam wonde ɗuma goɗɗum ɗuma andi risku ɗaɓɓitaymi ko mo hokkuma ayi ɗum ɗon kadi andi kawai joɗa ɗon andi joni joɗatako to ɗi joɗata risku joni hay nokke ure bi an ƴamal on ɗo yo emana kay an joɗata ko non to ɗi ƴamal ɗaɓɓitirta mana ɗo joni nan to mi yahi mi heɓai hite mi ɗan ɗon urdi ɗo kuma dai hoccenni kay yawwa to tomi an i ƴamal ngal ɗaɓɓitirta nayi ɗum on to dama nayi heɓo noon ne nayi heɓata ko non gonga Allah ko kollitay ma kollitay ma to mi namma hetti a waɗana yam waadi nan habaru wa'adi to min ko kollitay ma yawwa ayi dai nayi ɗi duniyaru dai ayi Allah rokkiɗe amma wayna dole sai to hetti na yawa dogaroɗa e Allah kan hokkata ko riskun ɗum Allah sosai kam yawa hetti ai riskun ɗum Allah amma hay to hauti goɗɗum ai kai na imi hulanma goɗɗum amin ko dake ko hure subhan Allah kuti kuma hay mi a kutiru hande mi woni wai a hande da neɗɗo ma dai rari heɓa jaran ɗan ba ko ta sauru ɗum ba ne joni kai wuro fami idan yayi wuro aran do mi nanayi ɗum bayani wato mi yayi ɗiɗaɓo mi nani wala to joni fa dara gi'a joni har mi yaha golli wuro miya ko Allah kai neɗɗo ma da ya heɓa mi jeyre fiiko an arɗo goɓal ashe an an ko ɓiyanni hin to arɗo goɓal wato mi lalli baga a tawi ya mi ɓerdi yo ayya ɓerde ko bo en kawri kay to aydara taw wato iya ɓerde maɗa mani kammo a yaraya wato ɗum lalli baga yo an mi ay kama wallahi dara ɗum lalli an mi kama na ɓerde ay warnana habaru biya e joɗoto warnana habaru ay min denno anana ko ɗo to yaya na bo ɗaɓɓitaymi he peesare wato a ɗaɓɓita peesare mi boy mi hande hawre e hori a ɗaɓɓita peesare mi ɗaɓɓita heeshe eje wato mi ɗaɓɓita longi a ɗaɓɓita peesare urde hokkiya yawwa yaman gal ɗon na en kaw na en potti balɗe gada to rokkiya ngal mi yehi mi waɗi hande kawai alu kawai mi kawra peesare to ayya anda wato Allah iko muɗum wato ko foɗi nanɗa mima ɗum lalli yawwa wato mi yehi wuro aran dow yawwa wato ɓe mbi'am mbimi waki ɗum heɓe mbima ɗum muñal yawwa ay lalmi mi kammake mi heɓay to woto gon mi yottake kanko ma ɗon nammi hanjum ma ɗon no tawmi aran dow kanko ma inna to wayi mi ƴamma kuma waɗi gonga to kañum ɗum wato alarene mi raray ɗo miya ko mi ɗan hewtay gonni mi hewti ɗon ɗum ma de kay kañum ma hoɗum waɗani soño wala to ra ton i wodi ko awanmi malam to mi awani malam kunu kanwa mi warawani mo ɗum wara barka jarata wato mi wodi to jami mi torake mi heɓi yaw amma mi yaranamo kadi sai nyamdumi
to joni matsala ɗon a hefti to mi hotani malam nyamtitiki wala wato ɗon damuwa ɗum woni inde yangol mana nayi wayo Allah na wato anana ko kanjum joni nan majjumi humano mi watta kanjum giɗa ene hinna inde yangol mana nayi a darniyan ɗo to ai an idu heewi dore ɗanoɗa min kam tunda ndu heewa a dore ɗengol wala alhamdulillah ai tara mi kai mi hukkoto ɗo tunda mi kama en neɓay ɗo wato e mi maka de minni mi ɗaɓɓitani feshare ko da Allah waɗa yayi feshare kala ummina mi nana ɗengol kenya mi ɗanaki hande ai ka wato kanjum harka rayuwa ɗum to jiyata a hefti wato kanjum ɗaɓɓirki risku Allah sarki to minon ai min gi ɗaɓɓirre nande waɗata hoɗi min heɓti yande wato yofi fewre nden nangi gonga amma kanjum ɗum ma gonga kan ayi fewre no mi on ɗo to giɗayan ayi har ɗo gobal ai Allah Seyba Dukure Moktedu Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah renda sai share. Almajirin malam. Wato ɗum heƴi yawa. Allah. Kanjum tawɗa ɗo imirari huna. Wato tun do are nden mi majji be mano ga ɗemi ɗum. A'a wai ɗo boy. Ɗo biya min gobal. Har ɗo gobal. Ya tefayɗo jawdi. Joni den ma wari mo humba. Mo humbanta. Ahmana wato in kawruɗon hande o wi balɗe ma de'i wato in kawruɗon a ande ko awɗa in kawruɗon habaru o wi mami kammo ɗum sali o anduma hoore way keñan hande keña e warta hande to amin nano waɗantayam min gi hecci keña min gi keña min gi'a hande Allah iko wona modibbo on feshare wato farin kare a tumaki yau biki maɗa hettorraɗi kai jakanta ɓo mai nauyi be share ɗo ai haka dana mu ƴame no wato a dow lawol ko waɗegol hoccima ma wadda to way kam ai gorko wiyata mi taɓoto wani ai ta nani in taɓake man waɗi goɗɗum na a gorko ha mi laylentira ɗo to be share mi yetti ai boɗɗum bo ɓe salmina fulɓe sahel ɓe salmina fulɓe dimballa ɓe salmina fulɓe mi wutoto mihin to matalla an joni nan ton ɗum faɗa dey mana ai amma kam wato raroki peshare faɗa mana Allah walla ko peshare joni ali ɗo toye wallahi joni ɗo ɗum joni tomo wanniri peshare ay ɗo wanniri toye haba ɗon hinna to ay joni nan ɗo wanniri joni wallahi Allah joni kadi neɗɗo fakan hadde fakan woni to tawi maɗa wato Allah iko muɗum marori ndin ɗon mi yarani ɗum goɗɗum mugun damƙaki iri dambu jolajo wato mi taggi juuɗe mi yarani ndi farmaki ma gimi ndi wala malam yamal waɗani am ko ɗum waɗi Allah tan andi joni kadi kono tawraymi malam on dai joni oho nde ko juttotomi wuro ngon sono gaɗaymi ko kadi mi yetto wuro ngon ɗi boya ɗan ko itta e matsala ko bo a andino ko kadi no gaɗaymi to Allah dai kan ande ɗin sai min nana bo gabare en waɗa dara kai